wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo maɗum ɗemɓe hamnade seeɗa neɗɗo yimde hoore mum kono noon te ɓuuba e pirgal mum gondata kono haɗa fiide ko ma haɓɓite ne jeeya hen ko jinmami haalande tan ko hamme ne metti sifade ko no wayno ko ndo jibinande ho dañi nadde qur'ana babam ko min rokkimo mum o wonno ko Rosso Mauritanie toon o jangganno qur'ana e bawɗe Allah ko min yeehi toon en 81 jiimomi hakkillam wone wonde oɗo mo wawi wonde goɗɗum ko wona tan e wonde almudo qur'ana walla jangude qur'ana moƴƴi alhamdulillahi rabbil alamin no feewi kono ɗa wawi yaadinde hen goɗɗum ko wona ɗum tan wona hunde wiyamde janga naata alqur'ana janga ha woɗa jettiɗa daña niveau naata français ha daña niveau mbayani wonde neɗɗo teyɗo ɗum kadi c'est important ko neɗɗo belɗo wondude neɗɗo mo ganduɗa a tinata e mum teddedi a tinata e mum weñaare ko neɗɗo mo ganduɗa ina hormi waktu son kaldi waktuji joyi o arata ko taw waktuji joyi ne keddi seeɗa waktuji joyi kam ma taw ɗum ɗon hamme no metti sifade goo neydi makko ndi no mawni ndo dañi entrée en 6e wayro ɗo e Dakar keyamo wondi serni min tan ko dañi galle o hoɗo hen o wonde ɓesgu makko minen gondanno e galle goto min gondi presque duuɓi nawgas mi meeɗa nande hamme ne waɗa critiqué neɗɗo hay lawol gotol mi meeɗa nande hamme ne ñoho neɗɗo hay lawol gotol mi meeɗa nande hamme ne haala ko wona haaju mum mi meeɗa nande hamme jooɗi yewtere goɗɗo ari naati hen yimɓe fof ɗo teski hamme li moƴƴere hamme li e neydi muɗum e gandal muɗum neɗɗo fof hamme tuɗum respect ha timmi hamme ko neɗɗo mo jiimi mo teskimi e rendu fulɓe wonno mi ɓooye rendu fulɓe ala fof ko wiyane rendu fulɓe kala ɗo dental woodi yimɓe ɓe ne mbaɗa débat ji e yimɓe rendu fulɓe konngol ko gotol ko hunde ɓurde sattude innama aade te ko hunde teskimi e hamme Amadou Ly ala fof ɗo menmi jooɗade e rendo ɗo yimɓe ne kaala woodi ñiñƴo meeɗa yiite eyyi deƴere nde e teyre nde e nehdi ndi pinal ngal e gandal ngal kadi ko neɗɗo jogotiɗo diine makko diine o waɗi ɗum tan ko ngorondi walla o waɗi ɗum ko tubak wiyata ko guide waɗi ɗum ko coɗol ngol ganduɗa ko hen tan o fawi kala ko waɗat ina yahdi e diine makko kadi ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa mbaɗa wawi ɗum settade e neɗɗo o hamme ko neɗɗo mo ganduɗa hay sinno ko e programme so hamme ari ɗo jooɗi ɗo ko ha hoto ɗo jotto mi meeɗa yiide hamme ene ummoni jamhire mon jamñele mo naggam no ala teskimi hamme kala ɗo jooɗi ha programme ko ɗon jotto ɗum noon ko aussi ko neɗɗagal dendagal sarɗiji walla critére uji baɗoji neɗɗo ganda ana e makko so goto e amen jooɗimo minen mawɓe makko ɓe aɗa haala ko ɓuurma andude a wawa wadde feere ho nanne hen ɗemgal makko taw ko kalta ko kanko ɓuurma ɗum wadde maîtrisé ko neydi ndi way noon ko neɗɗo tan exceptionnel mbo Allah adde aduna son gondani ko mbiyami ko toujours neɗɗo son koddani e galle on liggidaki kalis on ɗannidaki sa weeɗanima tan wodani wonko heddi hamme ne metti sifade kono ko ɓuuri hulɓinade e makko ko neydi ndi ɓuuri hulɓinade e makko ko jaggude ɗemgal ngal ɓuuri hulɓinade e makko ko hamme on mbawa wondude ha jiiya ñamde fawe walla jaram fawe o wima ɗum ɗon safi lamɗam walla safani lamɗam walla ko ni way walla ko ni way ko windi ko tan o fawi e juuɗe leñol ngol ina wawi settade ko gandu so neɗɗo yaltini deftere rutti kadi yaltini wonde ha woni limore on ɗon ko gandu te hen deftere fof sa tiimi hen a tawat ina waɗi lowdi ndi ganduɗa innirte tigui rigui ko gandal may wawa naftorade
sabu may waw hen andude ko yawti hen sahaji ganda hen hande ma hen sahaji kadi mbawa hen soynade janggo ma ɗum noon neɗɗo o so rendini ɗiɗo ñalɗi tati ina waɗa hen ko mantini ko fawi e dalilaji laaɓɗi on ɗon wata wiyede tan ko gando e te kadi kala ko windi walla o haali o rokki ɗum fodde mum ha timmi. neydi ndi no hulɓini no feewi ko gando kono ko wodi ko less gandal makko aɗa wawi yaɓɓude mbe ko ɓurma andude kono wawa wadde feere ko yedduma o deƴƴat tan mbo ƴewma aɗa haala taw kalta ko kanko ɓurma ɗum andude gueɗe makko no metti sifade kono ɗeɗo gueɗe kam no laaɓi kam ɗum ɗo kam ko ni o wurti kadi mbeɗa laaɓimi hankkadi ko ni Allah itirta mbe aduna ko ni o wayi neydi ndi hay goto wawa ɗum wadde mesuré holto haaɗi ganduɗa tan koɗo fuɗɗi konɗo haaɗi ko noon a wawa ɗum andude. hamme ko gando ko nehiɗo ko teyɗo ko hunde wonde important e hamme donc o ñaganamo Allah moƴƴere kadi koko wiyete ko omo wawno ƴettude lawol gongol o wasa darade rendo fulɓe hande jaltude sessi so tawi wonti e natta e rendo fulɓe ɗum wona hunde wemde won hewɓe hande sa ɗum hamme ko sesiyal mbete ko wona gonga donc ɗum fof ko darnade leñol te kadi e ñaganademo Allah moƴƴere. e sous région o kalɗo bande amen woni min jogui enɗam Mali ha heewi ko toon enɗam ɗam no heewi toon kamɓe fof mo jogde mabɓe relation kamɓe fof mo haalde mabɓe kamɓe fof mo yewtide mabɓe enɗam amen en Mauritanie heewi a wawa limde ko noon o wade mumen wonɓe ɓe wuuro he wonɓe Sénégal e wonɓe Dakar e wonɓe Mboya ɓen kam haala mumen haalaka kala neɗɗo mo jiiɗa mo jogde mum moƴƴere so alda e ma moƴƴere mo woppi tranquille kam o wattama haydara o witama haydara hammen heewi jaam ko noon Allah windirimo kadi mbeɗa andi ko noon o mayrata e batuji ɗi min kawrata e jewte conférence uji ɗi tawtotemi taw omo ɗo waɗi ene jewte ɗe o bismoto yimɓe omo namno kala dillere nde o dilli aɗa tesko hen nunɗal makko sabu nunɗal ko mbiɗa ko ɓuuri hen famɗude mata ko nunɗute banggal koppereje ɗum wona haala mun haalate omo nunɗi to banggal jawdi omo nunɗi to banggal ɗemgal makko omo nunɗi to banggal golle makko omo nunɗi tan e sifa kuptodinde e gurdam makko. hamet no jogui jikku ngu no hawni ko gondu joguiɗa ko e aduna woppittuma hen ko jogui ko ndendon ko goɗɗo jogui ko haaju makko ala hen kala ko rewani lawol o sohlani a yadate makko nokku goto yimɓe ƴewama koye télévision o liggoto walla e radio o liggoto ittu hunde tottamo hunde nde o totti ɗum jomumen hen ha laaɓa ko hunde nde mbaɗimi témoin sa tottimo million yo moftane duuɓi temedere sa arti nde tottirɗamo ni ko noon tawtorta hamme kellifaɗa e on banggue koni o wuurdi guila mbo woni cukalel min kala ko jogui ko mbiɗa suuɗo walla ko mbiɗa mofta ke junggo makko pawami somi arti ko noon tawremi koni o wuurdi meɗe koni o mayrata sabu son mbaddi batu o yaltata keerol ko woni guinol golle ko hen o heddoto te kala mbo o haali e terɗe ɗe tawata ko ina jooɗi te kala ko nanɗa o haala neɗɗo tawata ko moƴƴere no jiirumomi ni gila mbimami ni gila o dañi duuɓi jeeɗiɗi o naati Qur'ana ha duuɓi ɗo dañi ɗo hande ɗo tolni ɗo wadde galle a meeɗa yiide hamme bone mawɗo neyti a meeɗa yiide hamme haali hunde wiye haade ko hamme wi noon woodani wuuro amen no didorno wurɓe maɓɓe kala ko mbiɗo no mbiton ko holko hammeli haali hen e mbima ko ni so wini mbi kanko haade kanko wi ko noon ko ni o wurti ɗum noon mbawɗen basirtoɗen ko yo jokku golle ete noon waɗi wiidemo yo jokku golle mboɗo andi e mboni gollo tawi tan ko wasiyo mbiyata momi tan ko ɗo faygo koyngal makko ɗo hoto fawtu ko ɗon no wayni ko ni tigui wate no waɗirta ni ko noon tigui wadde conseil hamme wona hunde wemde e ñawɗo ma tan o kunne e lawol ngol rewigol ko lawol moƴƴol rewi taw man ko lawol moƴƴol rewi te kadi bandaɓe nduwnomo senaɓe nduwnomo pastor nduwnomo yalla waɗanmo jaam wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi
bawa do holyo Thierno Ba ko neɗɗo yimɓe wona dogowo yimɓe wona molotoɗo Thierno mi wi joni Thierno woni ndungu ala ko ɗacci ala mbowo ɗacci uddidde damal mum garɗo fof kono natata min mbiyatmi ko mbaɗa ko Thierno Ba wawa wiide ala comme on dit savoir pas dire non wona ko weeɓi e Thierno Ba donc côté oɗon relation humaine sociale o garɗo fof ne ara so fuggi natata e bureau Thierno Ba façon neɗɗo fof ina wawi jotodirde e Thierno Ba wona e gimme o wona e comciɗi koye jikku o koye ɓernde nde mais aussi koye yiyande nde so haalanimo hunde hande waɗ ɗum fimde ɓooy juuti ko fof ma yoyi Thierno jeeya hoore mum jeeya haydara mum sa wondi e Thierno an e hoorema a jeeyata ko joguiɗa ko Thierno kam mbaɗa sikki ko jogui fof ko yimɓe woɗɓe jeeyi ɗum kam koko teska koko anda Thierno ko ballowo ko jurmotoɗo ko dokkowo koye Thierno jiimi neɗɗo adday mum haaju o renday makko haaju o doga hen ha so rankani ɗum feere Thierno ɗantako relation humaine mo ganduɗa jokkodiral o jogui ɓe ganduɗa ene ko kanko o ardi ɗumen o hollirani effectivement no mbiru no wawi wirede ni une certaine supériorité walla ko way noon mais humilité mo jogui o e sens des relations humaines mo jogui o tottude neɗɗo o haqqe mum ha timma andude tigui rigui ko watte ko namdi d' abord ko neɗɗo o kañum neɗɗago mum d' abord koye Thierno neɗɗo arata mbeɗa jogui gentel o innanma ɓinguel ma mbeɗa jogui mariage o waɗanma mariage mbeɗa yiɗi ɗanngal o waɗanma ɗum mbi ala hirande o rokkuma kiraɗe défaut peut être kokona ko mbawɗen wiide ko so tawi jomum no jogui engagement tigui rigui ina woni ko wiyatno ko perfectionniste walla no mi anda no mbiratmi ɗum e pular wadde feere han ko yiɗi ko yo waɗe no foti waɗirede ni ma o pousse hen mo waɗ hen oɗon pression défaut Thierno ɓurɗo mawnude wonde rewde e wallude yimɓe ha yejjita ko wonno wallude yimɓe jaɓɓanɗe yimɓe ha ronki wasi toppitade galle makko wasi toppitade horeji makko ɗum ko défaut mbeɗa sikki kono noon kala ko ronki hen kala ko wasi hen Allah rokkan mo goɗɗum ko ɓuuri ɗum so tawi tan kay ko jogade wiyatno ko yurmede tigui rigui e neɗɗo eɗen mbawi wiide Thierno Ba ko kañum woni exemple prototype mo ganduɗa kala joguiɗo sohla o woppi sohla makko ko o watti ɗum sohla makko kala joguiɗo ko ganduɗa ene sagga walla ko wayata e situation walla goɗɗum so ari haali mo wat feere haw ƴeewa holno wattata ɗum e lawol holno waɗata feere ha daña solution donc social o kam ɗum kam koko ganduɗa ene koko wone makko au delà de ko liggoto e développement ɗum kam koko wone makko koko mahe makko eyyi o wawa wiide ala mbiyatmi ko goɗalnaɓe ko mbaɗɗon ko amin cuɓiɗon bo ko e cemiɗe kanko e hammeli on mbaddi wawɓe yaadude rendiɓe jamanu nanduɓe jikkuji e on mbaɗi ko yooɗi yo Allah yob moƴƴere yimɓe fof no mbiye Thierno ko moƴƴo yimɓe fof no mbiye Thierno ko karoysire min kam mbiyatmi ko Thierno meeɗa wonde supérieur am Thierno so meeɗi wonde supérieur am c'est les 6 premiers mois di mbanmi pip en 1993 à partir de juillet 93 ha ɗo ɗo min goni Thierno ko mawna komin ɓiɗɗo yumma minen jaaɗata minen kalɗata minen mbaddata sirruji aduna fof noon sirruji aduna fof mi fecci ɗum e Thierno godal woni goomu daraniɗo leñol ɓe daranima tigui rigui leñol e darade hande ƴettude initiative
wiide ina fiila lefol ngay yimɓe ɓen personnalité ji men ɓe ngannduɗaa ko mantiiɓe ɓe yimɓe jiiti kadi e njaɓi golle mumen ko ɗum ko weltaare mawnde e mbaɗa sikki noon oɗo hannde initiative par ce que gila duuɓi ɗiɗi goodal waɗaani cérémonie mawninaani lefol ngay so hamme li e Thierno Ba hannde no mbaɗe no piile lefol ngay ndaw ko haani ndaw ko yooɗi e ndaw ko foti waɗeede tigi rigi e ndeer hannde leñol ngol hamme li goto fof no anndi darnde mum e milieu médiatique so eɗen mbaawi wiide e yonta men e génération men hannde ko kanko jiiɗon baɗɗo feere haa kala mbiyowo mbimi e wimami aɗa farnori ɗum aɗa holliri tigi rigi yidde ɗemgal ma kala ɗo acteur woni personnalité woni intellectuel mum woni personne de tout bord hannde a rewi hannde e hamme li e émission mum ngalu goto fof no farnoro émission ngalu goto fof waɗi feere hannde ko wiyatno enen jibinaɓe ɗo en caloto wiide juddu jeeri wiide jomum no jogui complexe hamme li waɗi feere hannde ha yimɓeɓe mbaɗi décomplexé minen jibinaɓe ɗo mawnuɓe ɗo e teeru emin gandi tigui rigi ko hamme li liggi ko fate milieu médiatique